weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wiige bala gurela njaya melga luggere pooli boɗeji korkoro goƴo wela sere kunda birkama kon waktu yoni hato jafraɓe kame sukura ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal horejo leydi ndi ñalawma hande o yeehi to nokku biteɗo Koungheul gam rendoyde sunare yoggaya aynaɓe wasɓe toon jawɗele mumen toon to leydi Mauritanie jayde witende Sahara Média holliti caggal jillo horejo leydi France toon to leydi Mauritanie ɓoyatama délégation taw kadi ko worɓe joomen ngaaluji ma garton to leydi Mauritanie toon to leydi Mali andama noggas e nayo ƴamoɓe lefollamu e nder leydi ni gam jooɗoyade toon to galle Kuluba landaji jeegom jaɓanaka e nder leydi Mali toon to Guinée Conakry ñalawma hanke o leydi ndi kala hay goto gollani e yogay werlaji dogani gam haɓade laamugo ko fate ɓeydugol ndelama kuɓɓama to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanke o jagorɗe kala ɗacciti golle mumen ha tente hoorejo jagorɗe leydi ndi Alassane Dramane Ouattara ƴettitimoya golle makko ñalawma hande ma o tafa goomu keeso kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗena ladende welani kadi jillam leedi gaskam yewni kam dañi daña ɓattake lahngala immorade e musidɗo men biteɗo Yaya Bofela Ba on waɗi e rango dendagal bandiraɓe kala nde mbattata haqqillaji mumen e oɗo hen suka majjuɗo kala jiiɗomo yo jokkodire mabɓe konɗo hen noddoro kono majjuɗo noon wiyete ko Abou Bofela Ba yarata koye duuɓi nogas e jeenayya ha fayen ma duuɓi capanɗe tati ko majji faade joni noon woni balɗe jonɗe seeɗa taw kadi o majji ko nokku biteɗo wuuro ceerno kanko noon wo jeeya ko toon to Mauritanie nokku biteɗo Korkor ko toon tigui ɓe giwno oɗo saha noon kala bawɗo yiidemo jinnaɗo makko gorko ne wiye Bofela Ifra jinnaɗo makko debbo ene wiye Jello Demba ko wona ɗum ko noon kala baɗɗo guel ɗo hen noddirguel 00337 00337 51 43 05 23 walla mbaɗa guel ɗo hen noddirguel 77 500 77 553 86 walla mbaɗa 00336 05 58 22 95 walla mbaɗa guel ɗo hen noddirguel 78 mbaɗa 78 54 22 02 taw kadi notatama ko biyeteɗo Yaya Bofela Ba aɓe mbaɗi e rango dendagal bandiraɓe kala ɗo mbawi wonde kala yo mbatto haqqillaji men e goɗo hen e rango kala jiiɗo biyeteɗo Abou Bofela Ba yo jokkodire ɗeɗo hen noddirɗe taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo biyeteɗo Yaya Bofela Ba taweteɗo toon to leydi Sénégal kettude kabaruji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande joya morso hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeetati kabruji mena ɗemgal Pulaar ma en kaali bato jagorɗe ñalawma hanke o toon to leydi Sénégal to galle lamorgo to dañi noon toɗɗaɓe yonɓe no fewi dañi kadi waylo waylo kewɗo baɗɗo ko fate banggue préfecture leydi Sénégal taw kadi ne toɗɗa taw kadi ko joguiɗo guinol oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue perfeji leydi ndi biteɗo Aissatou Taraware kam tigui toɗɗa yo ardo cetal bitegal CNU2 kanko ardi ngal ɗon cetal oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue perfeji leydi ndi Dakar ha fayenma kadi toon to Tambacounda yogay nokkuji kala mbaɗi wayloji ɗum noon ko ñalawma hanke o toon to galle lamorgo mo leydi Sénégal joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ñalawma hande o waɗi jiluma ko
tonto kungela tonne kadi ha tonto kafrin kala njillu makko non tonto kungel ko siftindon ken wona joni yontere o de saha mo gondena tobo mango arino tonto ndara leydi to ha tentan ma tonto lingera ha ganduda yobi ma jawdi kewndi no fewi yoga henne mbiya ken wona ujunnaje nogas e ko fawi dum tigi nagge hafen ma be kame bali kala woni ko mayi e nder ndedo henna ƴiwonde caggalonde tobo ngo jippi ko nden tigi jawdi longi jangol kame hege kala yogen ko ma kubbana jenge kono kadi yogay majji nduttima ha tentan ma tonto ras dolli taw kadi ko galle mawdo ma hada ha tentan ma jawdi kewdi naw ton tona kanji kala ko ton tigi di mayi nyalawma hande onon hoore joleydi Sénégal subima maya tonto kungela ngam rendoyde e mabbe sunare maya kadi ha tonto kafrina caggal to boli jippi ton nyalawma heccanko ha nokkuji kewdi njoli tona ha joni keddoden koy odona fannu Aminata Mbengue Ndiaye jagordo kalfinado ko fate bange awo wadi njilmum tonto ras dolli o tawi ton aynabe o joddima mabbe o yewtide mabbe ngam rendude mabbe sunare yogay ndido henna jawdi mayde kanko jagordo no hunima laamu leydi Sénégal o do saha mo gonden mijum ko yaltinde ken foto wonde temeduje million taw kadi koy kopreje français fa ngam wallide yogay aynabe ha tenti ben wasbe jawdele mumena ha joni tonto leydi Sénégal keddolen ma en kale nit deug taw kadi ko neddo taw kadi ko mouvement wiete non ha tentan ma kadi galdo dudal bite ngala daru arhama kambe non hankibe njodima be kuccindire jayndiyankobe tonto Kaulaka taw kadi ko yadibe Imam Aliwa Badara Ndaw jaggade ne Dumba e nder leydi Sénégal taw kadi ne tuma ko fate bange wata boni yankagala ko wana dum ko non kambe kala be kolliti o do saha mo ngoni jigi holare faade laamu leydi Sénégal walla ni faade nyawore leydi Sénégal caggalon warande kayodo henna bited Imam Aliwa Badara Ndaw ko tuma ko ala e muduma kamene yidde mabbe o saha mo gonen ko yo imam o accite yaha bulol muma gotay suka makko ko Imam Aliwa Badara Ndaw holliti so tawi kay bam ko jiyati koy wat boni yankobe kanko hoore makko hentigi o jiyati non de ke bayde o jiyaka ne sellina bam ko jiyaka e nder dedona ciate kala ha joni tonto leydi Sénégal keddonen ma en jaha tonto Birkilan e nokko biteɗo Yabala ko wuro wiite noon Yabal ko wuro wiite noon caggal oɗo hen suka gayna ko duuɓi capanɗe tati o yarata nde o fini subaka hanki o soggi dammiri makko ngam faade ladde o yaalade noon nde digo yaltini jaasi makko mo fertono jawdi ndi cate ko ɗon tigui o tinani ndeke coura poto coura ne rewi ɗon ndeke dow woni waɗi mas ko ɗon tigui ɓoggol gotol yane makko masimo nde o yehi nde o heddodaki e wonki makko caggal non nde tina ɗum hettuɓe on fannuɓe woni kon yankoɓe faabo ko ɓen tigui garani ɓandu makko nawi ɗum to morgue taweteɗo toon to Birkilana eɗen mbi yimɓe tan yoɓe ndento so tawi woni toɓoli ɗi jippima on saaha noon leɗɗe ɗe kala coofi ɓoggi ɗi kala mbaɗi maso yimɓe ndento kala ko wiyete coura ha tente kadi potoji taweteɗi e nder ladde ha tente sara boli kalluji ɗi kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en dutto ha toon to Mboro kalene jeltugol aduna biyetinoɗo Ami Kolle Ba mo kalden ɗo hen wargo muɗum toon to Mboro taw kadi ko jaranoɗo duuɓi capanɗe 5 ɗaccuɗe sukaɓe jeegomo taw kadi ko jeeyanoɗo liɗɗi on saaha noon yimɓe ɗiɗo pawnomo juuɗe ñalawma hanki o caggal balɗe ɗiɗi mayde makko dadiɓe yon ɓe mbaɗi hen loskoji ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe sukaɓe ɗiɗo taw kadi ko liggotonoɓe e guese gonɗe toon to Mboro hen goto noon wiyete ko Mamadou Sarif goto wiyeno Mamadou Sarif balde yarata koye duuɓi nogas on kay holliti ko kañum tigui yooɓi fittandu makko kikiɗe hanki o caggal nde dadiɓe mbaɗi makko losgo yañgo no fewi ha pecce jamma hanki ko nden tigi o felliti haalde kanko tigi yooɓi fittando Ami Kolle Ba o yoɓori fittan makko noon ko fimo goɓɓe hawo yani ko ɗon tigi o weeri leydi ha luggiɗi o ubbimo hen ɗon noon andaka so tawi omo wuuri walla ko mayɗo wonno caggal o ubbama toon ko toon tigi ɓanduma ko waali e nder kaɗon gaska haade makko yitede omo rutti e joomi ko sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande kay caggal jillu hoorejo leydi France biyeteɗe mani
Emmanuel Macron tonto leydi France wa sifondiri cifande tate horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz ɓe cifondiri ko fate banggue ballondirala taw kadi ko fate jangguin ɗemgal tubankiri e nder leydi Mauritanie ko fate kadi yogay nokkuji nayyi e nder leydi ndi taw kadi ko koppareji haɓari ko fate banggue heege e nder leydi ndi e sifande wonde noon wonande kay worɓe joguitiɓe ngaluji toon to leydi France e nder nduɗo hen lewru mamban jilu men e nder leydi Mauritanie gam kay wadde hen gollorɗe mumen beele kadi mbawa jokkodirde hakkude leydi Mauritanie kame leydi France ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde wiiten al akhbar ɓe kolliri wonande hewɓe gollotoɓe e catal bitengal sini taw kadi ko tammingal ko fate banggue sumgoji leydi Mauritanie ɓe kolliti yogay mabɓe toɗɗaɓe e nder leydi Mauritanie gondani yesso tugnorgal leydi ndi gondani yesso cour constitutionnel leydi ndi gam hollirde kay wonande ko cuɓa ko ma nunɗo hen tene ma pew hen goñonta ko hay goto e siftinde noon kala toɗɗaɗo ko fate banggue sumgoji ko fate banggue yo ardo cate tambiɗe ko fate sumgoji hay gueɗe baɗe noon kala koma ara hay tugnorgal leydi ndi joƴi jagga junggo muɗum e suuta dow huccitay gardiɗo ngal ɗon tugnorgal wonda inde jomiraɗo wonde kay wuronta ko hay goto kono ɓe kolliti yogay toɗɗaɓe hay hen goto mabɓe wondani so wona kay sete toɗɗaɗo guila e lebbi ɗiɗi jawtuɗi ɗi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiiten akhbar waɗani ɓe kolliti wonande kay e gardiɗo jayde bindi taw kadi koye nder leydi Mauritanie jayde wiitende Cham jayde wiitende jafo noon jayde wiitende Chaba ene wondi kadi jayde wiitende Orosion taw kadi ko jayde bindol ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen jagorɗo walla tan mbiyen ɓe jaltini konngoni mabɓe fade jagorɗo kalfinaɗo ngaalu woni Mouhtar Wul Ndiaye oɗo saaha noon ɓe kolliti aɓe ndewa laamu leydi Mauritanie koppareje jonɗe no fewi yidde mabɓe noon oɗo saaha mo gonɗen jayde bindol leydi Mauritanie koko yani ha laaɓi oɗo saaha noon yidde mabɓe ko laamu ngu yettotuɓe temedere capanɗe jeegom million koppareje egguya taw kadi koye koppareje kese ɗe ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen aɓe ndewa laamu leydi Mauritanie kene fota wonde capanɗe jeetato kene fota wonde temedde jeetate capanɗe jeeɗiɗi taw kadi ko million koppareje ugguya kese ɗe ko fate banggue jayde bindola ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiite adararen fo ɓe kolliti wonande safroɓe e leydi Mauritanie wonnoɓe hofgo juuɗe kene fota wonde lebbi ɗiɗi bindi ɓatake fade hoorejo leydi Mauritanie gam andinde hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonen hofgo mabɓe gasi ha laaɓi ha wi ceera caggal noon nde koyɗe jaam doga hen oɗo saaha kay kamɓe golle mabɓe ko darade darde faydinde ko fati e banggue golle leydi ndi kala sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Algérie caggal ittede e gardiɗo dadiɓe ɓe hinde police taw kadi ko toon to leydi Algérie Mohamed Abdelaziz Bouteflika caggal ka nde o itti oɗon ñalawma hanki o wo itti gardiɗo gendarme ɓe leydi ndi wo itti gardiɗo gendarme ɓe leydi ndi toɗɗonoɗo hitande ujunnaje ɗe sappo e tati caggal noon e lewru mayduɗo hen ndu walla tan en mbiyana caggal tan lewru mai mayduɗo hen ndu no gasse jeegom mai mayduɗo hen ndu kene fota wonde temedde jeeɗiɗi go kilo taw koy ko huuɗo ɗaynoko ko jaggannoma taw noon jaggugol ngol ne manki rewde lawola ko ɗum tigui saabi oɗo hen gardiɗo gendarme ɓe itta kono ha oɗo saaha mo gonɗen jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue on fannu jaɓani taw saktude ha laaɓi holko saabi oɗon itta e golle muɗum taw kadi lomtimuɗon ko goɗɗo woni kesso gardiɗo koniyankoɓe ɓe hinde gendarme e nder leydi Algérie sen giwi toon to Algérie koto leydi Mali paaɗen oɗo saaha mo gonɗen ñalawma hanki o cour constitutionnel leydi Mali yaltini wonande kay doggola kene fota wonde nogas e nayyi taw kadi ko landa woni jaɓanaɓe e nder leydi ndi kala ko ɓen goni ƴamoɓe gam yaade toon to galle Kuluba noon woni galle lamorgo ngo oɗo saaha noon landaji jeegom mo jaɓanaka hen landaji jeeɗi noon goni no jagorɗe e nder leydi ndi kanji landaji kala soɗi ndenti ko goto woni hen debbo biteɗo Dieynaba Ndiaya ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en jaaha toon to nder leydi to kettoɗen oɗo hen baniraɗo debbo seeɗa fagal ngal wo setti caggal iwdeɓe ɗon ɗo Bamako aɗa payi toon to Sévaré ko toon tigui ɓe paano werla mabɓe noon dañi tigui bukkodirde werla mintereɓe goto ɗon tigui mintereɓe paano e mabɓe gam yidde wadde ɓe gueɗe ɗe pewani hawri kadi Allah dandiɓe ma en ketto hen baniraɗo debbo. Assalamu aleykum. Salminimam juurimama Sar Abdoulaye Sarr min haaldata e maɗo ko mbaddami hakkude Bamako e Sévaré min tigi wadda ɗum min gummi
ngummi ɗo Bamako ɗo minen pay seware hakkude Segu e Bamako oto koniyankoɓe min terɓe ngari caami amen noon caamiri amen noon tan kamɓe kam anda ande wonno ko warde amen mi anda kono Allah kam gaynan ande mabɓe e nder ɗum ɓe caamiri amen birti amen tamin kam oto amen reegi ha daroyɗa suka gorko goto woni e lugde hen e kamɓe minterɓe suka gorko goto luuka e ɗum fof ɓe ƴeewa suka gorko ɓe jippi ɓe ƴetti fetelaji mabɓe paye amen ɓe jottiɓe tawi chauffeur amen o ko kaaɗo hono mabɓe ni ɓe kalde on Allah dande amen on suka gorko dande amen ñande mum suka gorko minter goto hofru mum ɗo hofru ɗo koyngal heeli ɓe kalde on hawre oto kadi ko oto société ni ɓe goppiri amen min jeehi e hande kam yo bandiraɓe kam mbawa famde kam mbatta hakkillaji koye mumen min kam hadde banggal mofti en sewaɗen ko worɓe nana mbare tan e rewɓe nayeɓe e worɓe nayeɓe kala debbo mbaɗa taw ko nayejo kortiɗo wawana hoore mum sukaɓe rewɓe cukalel sukaɓe duuɓi sappo e nayyi semeɓe tokosɓe nana dahe tan eɓene dahe tan eɓe ƴetti ɓen e mbaɗe guure mabɓe hakkude mofti e seware salminima no fewi juurimama ko non tigi taw kadi ko werlamo société amérique ji ko on tigi nawannoɓe oɗo sano nder leydi to deƴani eɗen mbiya tan yo gueno addu toon jaam e kisal ha moni kala yiito hoore mum e nder leydi ndi jewɗen ko goto e bandiraɓe men debbo taw kadi ko kam tigi seeti wonno koye ɗanndugal wanno ko ñande aljuma jawtuɗo ɗo hen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen toon to nder leydi to ɗo hen gorko o wiyete ko Mouhamadou Dikko kanko wonno chauffeur dognannoɗo werla wonande kay préfet biyeteɗo Makna Doumbouya taw kadi ko dahanoɗo guila e lewru mai ha oɗo saaha mo gonɗen guila jeetati lewru mai ha oɗo saaha mo gonɗen yiitaka taw kamɓe ɗiɗo dahadano kanko noon wo holliti wo ɗaccitama ñande heccanki nde wo arti toon to mofti haw yettima toon to Ténigo koreji makko mo selli omo hiisi caggal noon wo holliti nde ɓe daha nde wonani dumunno seeɗa ko nden tigui wo serda e préfet o wona banggue goɗɗo caggal nde guite mabɓe kala saaha ne kabɓe e nokku meɓe nawa o anda on nokku hay seeɗa kono oɗo saaha wo ɗaccitama omo selli omo e jaama ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Gawo ko fate banggue centre hôpital mo militaire ko ɗum tigui woni ko uddita toon ñalawma hanki o taw kadi uddir ɗum toon ko biteɗo Tene Coulibaly woni jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koniyankagala onon hôpital noon mahi ɗum ko Corée Sud naɓe Corée du Sud ko ɓen tigui mahi ɗum jarmum noon kene foto wonde milliard e temedde kene foto wonde milliard e temedde jeetati million ko préje franc CFA ko ɗum tigui woni ko waɗa hen kanko noon ko niveau go e ɗiɗi kala walla iwe goto no faye ɗiɗi sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry ñalawma hanki o caggal kay erango wonande CNTG ene wonde kadi USTG caggal nde ɓe eri ɓiɓɓe guinenaɓe kala yo dardande tinelal gam haɗade wonande cogguji ndelam kuɓam ko ɓeyda e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko noon toon to Labé taw kadi ko cité Alpha mo Labé toonne kadi hay goto dillani wona weelo wona guertogal wona puccu wona mbaba wona saret wona bitigui wona haydara caggal hollirdeɓe mette mabɓe wonande kay oɗo saaha mo gonɗen ko laamu leydi ndi ɓeydi ko fate banggue cogguji gasoil ɓe jadanen hay seeɗa lycée ji gonno toon yo gay majji guddi hay goto yahani toon ɗum noon ko hanki e nder lamorgo leydi Guinée ha e nder leydi ndi kala sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire toon to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ñalawma hanki o gardiɗo jagorɗo biteɗo Amadou Gonna Coulibaly accitino golle mum lelani tigui ko ɗon ɗon alpha oɗone ɗon oɗo hen biteɗo Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi toɗɗitimo yo artu e gardidi jagorɗe leydi ndi ko wona ɗum ko noon jagorɗe godani ñalawma hanki ha fayenma hande kala ñalawma hande noon maɓe toɗɗo jagorɗe kese taw kadi ɓurɓe en hewde jeyati koye landa mbiyetega RHDP taw kadi koye landaji ɓattiɗi landa makko kanko Alassane Dramane Ouattara ko wallidiɓemo beele moni kala wawa yitade hen hoore muɗum ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen police ji dadiɓe université Alassane Ouattara toon to Bokke kañumen tigui natani hofgo juuɗe ñalawma hanki ha fayenma sappo nduɗo hen lewru ɓe koliri noon ko tugganma tan guila hitande ujunnaje ɗe sappo e tati ha yetteɗo saaha mo gonɗen jobdi mabɓe rewani lawol ɗum noon ko camp 1 et camp 2
leydi kala koko natani hofgo juuɗe sengi wi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Gana kenon ujunnaje 1 gertogal ko ɗum tigi woni ko wara toon e nokku biteɗo Bankura ene tawe e nder leydi ndi saabi noon warede ɗeɗo hen gertoɗe ɗe gara ko ñaw mabɓo taw kadi oɗon ñaw so tawi a ñaami tan an hoore maɗa rafete ene wondi kadi e nokku biteɗo iji suu ne tawe nder leydi ndi ne wonde nokku biteɗo Ansatui ene tawe nder leydi ndi ne wonde nokku biteɗo Kiwa ɗiɗo hen nokkuji kala gertoɗe kewɗe mbarama toon e nder leydi Gana haɗo saaha mo gonɗe noon laamu ngu ne wi yimɓe tan yo ndento kala ko fatte banggue voila e nder leydi ndi oɗo saaha aɗi keewi ñabbuji ha ɓurti sen wi toon to Gana paɗen ko toon to Togo catal bitegal CHU taw kadi koto mayɓe moftete jagorɗo kalfinal oɗon fannu biteɗo Moustapha Moujiya kanko noon o waɗi e rango dendagal bandiraɓe joguiɓe mayɓe mumen e nder oɗon nokku moftirɗo mayɓe yoɓe garɓe jaltina mayɓe mabɓe caggal nokku koko boni woni tiggo fewtinede e siftinde noon ko julɓe tan neɗɗo mayata ubbe ɗon e ɗon yimɓe garta nduwo ko wona ɗum ko noon e heddiɓe neɗɗo so mayi ne mofte lewru lebbi ɗiɗi ha lebbi tati woni hen ha hitande taw gubbaka yoga hen ko ngakkude koppareje ngam wadde jenaysi mumen yoga hen kadi ko ngakkude nandiral koreji men holɗo mayɗo jogori ubbede e ɗen gueɗe kala ene gooti oɗo saaha noon ngal ɗon cetal ngal holliri oɗo saaha yidde mabɓe ko moni kala yo aran a mayɗe mum aɓe pirta nokku ngam mahtade ɗuma sen wi toon to Togo paɗen ko toon to Nigéria caggal jillu hoorejo leydi France toon to Nigéria tawtorama toon Youssou Ndour nalanke mo leydi Sénégal Angélique Kidjo nalanke mo leydi Bénin kono ne kadi Femi Kuti nalanke mo leydi Nigéria kikiɗe hankoɓe belni toon ha weeli kamɓe kala ɓe mbaɗi toon fijiri mabɓe caggal nde Emmanuel Macron yaltini konngol mo holliri oɗo saaha mo gondena ɓurɓe wawde ɗannade nder Afrique ko duuɓi tokosi no feewi taw kadi ko sukaɓe fonnoɓe rokkude Afrique mbaadi mum ha timma janga dowlina Afrique tene kadi mbawa mecce gona gollotoɓe kono ko ɓen tigui piyeto e maaje kaɗɗe gam yaade toon to Europe ɗum noon oɗo saaha so tawi jokkiri ni fandare Afrique kam hay goto yiyata soynare muɗuma ko fate banggue ɓamtare ko wona ɗum ko noon konngol kadi lamɗo leydi Angola ñalawma hanki o ɗo joɗino toon to sustarɗiyeji ndo Union européenne toon to Bruxelles ko toon tigui o suuti konngol makko ne hersini haɗon wawi hadde sukaɓe Afrique naɓe ne doguirta Afrique gam yaade toon to Europe oɗo saaha noon holliti yonti Afrique naɓe ne nanggodirta ballodira gam haɓade ɗeɗo hen caɗele gonɗe e nder leyɗele Afrique kala sen wi toon to Nigéria paɗen ko toon to Guinée équatoriale oɗo saaha noon kikiɗe hanki o hoorejo leydi Guinée équatoriale yalte ayawo habrude leydi mabɓe o holliti oɗo saaha mo gonen kala dumbaɗo e leydi ndi taw dumbira kadi koko fate dawrugol guila e lundiɓe ha e civil o kala kamɓe kala ɓe ɗaccitama yurmede o wi ɓe ɗaccitama kamɓe kala oɗo saaha noon aɓe mbawi tawtorede kala ko fate dawrugol leydi ndi ko wona ɗum kono e nder nduɗo hen lewru kanko hoorejo leydi ndi o waɗi erango dendagal lundiyankoɓe kala ne tawtorte e beldal leydi ndi kala mbeɗa leydi ndi kala ene wonta e beldala sen wi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon sen wi toon to Guinée équatoriale paɗen ko toon to Gabon ma en kaali jillu loomi esa wonande kay tambiɓe cetal ko fate banggue cellala ɓalli windere nde kala gari Gabon ñalawma hanki o ɓe jillu yima toon to cuuɗi cafriɗi mawɗi gonɗe e Gabon caggal nde laamu leydi Gabon dari wima ittu kala ko fate banggue jibinirgol leydi ndi ko fate jabdi kala mone jibina yoɓata hay mbuuɗi e cuuɗi cafriɗi ɗum noon ko ɓiɓɓe leydi ndi tan hoɓɓe kam ngala hen kamɓene ɓe beltima hen no fewi ɓe jillima yoga cuuɗi cafriɗi tene ɓe joɗodima e hoorejo jagoɗo leydi ndi kam jagorɗo kalfinaɗo ceelal ɓalli ɓe guitti gueɗe kewɗe no fewi ɓe balliti hôpitaux ji leydi Gabon ha tente kaɗirɗe ko fate banggue haɓade ñaw mbiyetego Ebola gam parande ɗum haɗi ɗum yettoyade yoga e leyɗele Afrique ha joni keddoɗen koye leydi Gabon hoorejo jagorɗe leydi ndi subaka hande o tawama toon to immeuble mo 2 décembre o huccite yoga jaydiyankoɓe gam hollidde wonande kay caggal ustede gollotoɓe e toon to galle lamorgo to e yoga e gollotoɓe jagorɗe caggal men ustede oɗo saaha mo gonen duuɓi tati e feccere hay goto ƴettetaki yo gollo e leydi ndi oɗo saaha noon kala ko fate banggue laamu hay goto toɗɗetaki hay so bato jagorɗe waɗi nomination wodata e nder leydi ndi ɗo e
duuɓi tati e feccere ko wona ɗum ko noon o holliti wonande kay kala joguiɗo immeuble e nder leydi Gabon taw kadi immeuble o ne jogui titre foncier e hoore mum ne maaha ha fewi koko yoɓata lempo ko wona ɗum ko noon kala mo wona jagorɗo e leydi ndi taw ko gollotoɗo e laamu so tawi ne ɗannotako e place affaire ɗannoto ko caggal laana ndi wowoto ko toon tigui joɗoto ɗum noon ko konngɗima kanko hoorejo jagorɗo e leydi Gabon. أعوذ بالله من oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaa hattonto Afghanistan États-Unis d'Amérique Corée du Nord e hattonto Japon kame leydi France kala Ghali Abouba bisimilla maɗa. jam hiira moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi sa kabruji men joolam jaɓiri koto Afghanistan paaɗen ɓen alkafri Afghanistan allarba hanki o ko garmi gara musɗo waɗi hakkude koniyankoɓe hinde police ɓe Afghanistan naɓe e ɓesgu Afghanistan naɓe tawateɓe e to rewo leydi ndi e nder ngoɗo wuuro witengo maymana noon wuuli jaw ñalawma hanki o balɗe ɗiɗi deggodirɗe noon ko seppoji goni toon caggal kayde police nanguno goto e chef de guerre taw ko jeeyaɗo e wuuro ngo jiiɗaɗo hen kadi jeeyaɗo jiiɗaɗo hen jiiɗaɗo e wuuro ngo caggal nde ɓe nanguimo noon yimɓe wuuro ngo kolliri hen mettere mumen no fewi namdi yo woppe ɓe nder seppoji he noon ɓe duppi galle gouverneur ɓe duppi bureau ji kewɗi taw ko bureau ji laamu ɓe duppi werlaji kewɗi ko famdi foof neɗɗo goto wasi hen fittani mum yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen kanko chef de guerre nangaɗo omo wiye Nizamuddin Kaysari koto dowlaji denduɗi Amérique paaɗen ɓen ñande alarba hanki o nayi lewru juillet hitande gonɗen nden jayde Amérique naɓe witede associété de presse nde holliri tigui wonde Donald Trump ene joguiro miijo taw ko miijo ɓennugo e makko no fewi gam yidde neldude koniyankoɓe to Venezuela derguidde laamu Maduro ɗum wonno koye lewru août ɓennuno ɗum noon mbiyen caggal no ƴettuno ngol miijo joddinoma e conseiller ji makko chargé à la sécurité ɓen noon ko ɓen kollirno wona miijo moƴƴo caggal ɗum kadi o yewtidino e biteɗo Juan Manuel Santos on wonno hoorejo leydi Colombie on hoore mum holliri yadani e ngol miijo caggal ɗum e nder hirande wotere taw kadi koye sume o joddima e hooreɓe nayo taw ko jeeyaɓe leyɗele Amérique latine ɓen nayo foof kolliri wonde wona miijo moƴƴo no fewi ko ɗum saabi kay Donald Trump hayti neldude koniyankoɓe mum e derguitoyde laamu Maduro to Venezuela koto koydino paaden alkamisa hande o secrétaire d'état américain beeɗi ene tijja tigui e nder Pyongyang lamorgo leydi Corée du Nord kanko biteɗo Mike Pompeo noon ko ngol wattata lawol tataɓiwol komo waɗa jillu makko e nder Corée du Nord taw noon ala ko nawtam toon so wona ko fate affaire dénucléarisation woni tigui haɓade e firtude ko wiyete arme nucléaire e nder Corée du Nord ko ngol noon waɗi lawol garwinigol ko wurti kam e to Corée du Nord guila kay Donald Trump e Pyongyang joddino jonde men baddi batu mum to Singapour koto leydi Japon paaɗen alkamisa hande o ɓen ko toɓoji kewɗi ndiyam no fewi caami e nder leydi Japon to banggue rewo leydi ndi ko famdi foof neɗɗo goto taw ɓurɗo doole mum woni ko wiyete ouvrier wasi hen fittani mum galleji kewɗi koye yolere goni oɗo saaha koto dowlaji denduɗi France haren kalen e Nantes ko wuuro tawtengo e nder leydi France Nantes ko nder wuuro leydi ko wuuro tawtengo e nder leydi France mbiyen e nder toon noon ko caɗele mawɗe jaam ala toon ɗe balɗe foof caggal kayde koniyankoɓe ɓe hinde CRS joɓino fittande suko goto mo duuɓi nogas e ɗiɗi gonnoɗo e werla mum caggal nde ɓe nanguno werla o e saaha moɓe mbaɗanno contrôle ɓe kolliri yo suko o rew mabɓe ko nden tigui suko o wayli lawol yiɗi dogge ko nden tigui goto e police ji yaltini feƴel mum aynimo fiyande fiimo e goddol ko ɗon o saami noon caggal nde ɓe nawimo hôpital sanga 22 heures ko toon o hawri 22 heures 30 o hawri fittande makko guila nden noon yimɓe jeeyaɓe wuuro Nantes nana mbaɗa seppoji mumen hollude mette mabɓe ɓe duppi werlaji kewɗi e bureau ji kewɗi taw ko laamuguji jeeyi police ji noon halfinaɓe losgoji guin ɗen joddima hanke yimɓe hewɓe taw ko seedeji yo cetto no jiiri e oɗo saaha eɓe jiilo vidéo goto taw ko vidéo o beddanoɗo e ɓoygi karale beele kay eɓe mbawa andude tigui holko saabi oɗo suka ene wasa fittade muɗum ladende welani kadi jillam leedi tokkam yewni kam dañi dañani mi hootay
konngol meɗen mbaynigu neɗɗo so tawi ɗannima e nder ɗeɗo hen ladde en acci jinnaɓe muɗum yo tinnoye kala saaha e durna miijo mum ruttina miijo mum gandande ɗannotoɗa nde hay pasma timmani a ala comci a ala haydara a ɗannima yeehi aɗa golla e kala saaha aɗa daña nelde jinnaɓe maɗa gam addande bandiraɓe rewɓe kame gorgolaɓe kame nene kame baba kala e ɗum noon so tawi a dañani moni kala ne famanma so tawi a dañi pasmaɗa tinno hooɗa e nafoore ɗanniɗo ko hodde e leydi muɗum nde tawno woni gueɗe ɗe goodi neldotako e nde tawno jinnaɗo yiide ɓiyum neldotako debbo yiide joom galle mum neldotako e ɗum noon moni kala ɗo woni yo tinno watta haqqille muɗum so tawi ɗannima e wawa ruttade e gendi muɗum e ganden ɗannungal ko weeli ko kala nde tawno so tawi a tawi jinnaɓe maɗa ko dañƴa jawdi ko kala tawde jinnama ne guuri koreji ma kala ne guuri ɓuuri welde ɗum noon moni kala yo tinno e hoore muɗum anda koko ɗanni watta haqqille mum e duttugol dañi dañani mi hootay ladende wella jolama jaɓeri haali abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon sar abdoullahi sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena